சிரமம்மரு செய்தி கண் ஏத்திரங்கில் உமன் புத்திம புரமான அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி தஆலா வபரக்காதுஹு என் சென்மினி என் ஜூரிம என் கஸ்டிக்கு தான் டே யோதர் மென் ஜில்லு நக்கே நம் வாதே கர்சா எஸ்எல் மீதிக்கு தெண்டாங்கர் ஏபோப் ஜாய் பெண்டாவ் டிவி எக்குபால் ஏபோப் யோதர் மென் ஜில்லு என் சென்னி பொப் என் ஜூரிம கம்போ தெண்டாங்கர் மத் ஏமான ஹஜ் எதார்னா டே ஜாய் பெண்டாவ் டிவி என் ஜேப் என் கெட்டு மான ஹஜோனி என் ஜேப் கொல்ல மப் டெ பலர் ஜாய் பெண்டாவ் டிவி கர்சா வாதே என் ஜெட்டா பெண் ஜார்னோப் ஏ வாசி டும் டும் மன் கரின் டும் e hande noon enen gatti maana te enen gandi yewtere men yawtude woni ziyara men ziyara maana hadde walla mbiyen conférence dental yurmede darnede maana ha joni darnade bangi cheikh omar al fouti e maana ha joni e khalif men hande woni khalif ciarno muntaka tal woni ciarno madani tal maana ha joni kañum e be daranto e gal kal golle fawtude gal cheikh omar al fouti wadde enen jettabe e dendangal fedde yurmede e gardugol maana ha joni musidi men cheikh omar dia to bangi warbe to gan bangi rewto maana ha joni sohna aissa diou enen jettabe enen jarnoɓe enen gandi darnoɓe tigrik e maana ha joni e fedde yurmede ko enen gandi noon en jeeɓina ziyara maana ha joni yontere ɓennude woni maana ha jonko ko fuɗɗano hen ko en keɓdan addude ɗum foof hande noon enen jiɗi jokkide inchallahu rabbi ko heddino ko bandiraɓe en jeeɓa ɗum enen gandi kadi musidɗo men maana ha joni ceerno ahmadou tidiane diatia ko enen gandi en kadi yewtanoa vraiment ko darnade mo cheikh omar al fouti omo softo e kalɗo cheikh omar al fouti darante wolla mana ɗo innete nden darde o daari jamma mum e ñala mum o alna ɗum foftere wadde enen jettam enen jarno enen gandi en jiid darno makko e nder mana haajjini oɗo ziyara kadine ko ni o woore e kala mana haajjini zéro uji daranteɗe bangue l' islam lasiyima ko fati e cheikh omar al fouti enen jettam enen jarno en mbiyam yo allah sembin doɗe jurno guran ɗo moƴƴen battande enen pay noon hettiyade maana hajoni ceerno men ceerno habiba tal so mbi ceerno habiba tal noon ko maana hajoni ko minum ceerno madani tal ko kanko addin maana hajoni ɗum addimo fewde e ziyare o ceerno madani neddi maana hajoni yo aro lomtomo gayen wadde e ndaw ko haani o ara o hawde ziyare darnugol cheikh omar al fouti e nder leydi france enen jettaɓi enen jarnoɓe enen pay hettiyade yewtere makko ndo yewtani bangue maana ha joni nde tawno hikka eɓe guinnir ɗum ko duuɓi capanɗe nayyi seyde nouro tal maana ha joni daɗa ɗum e nder leydi ko ɗum wonno lowdi yewtere nde enen gandi enen ko hettiyade ceerno habiba tal yewti hen maana ha joni ko hunde welden fewi wanda fayida bandiraɓe enen paayi yeɓoyde inchallahu rabbi sen paari garten hen joni inchallah إليك فغوز وتسب إليك قريطا لا
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وحالا دوفوف حيدر حال تاكي هن ونكوس تيرنو جاج حال ناني وي هتار اندكو هتاني الحاج سيد النور الحاج سيد النور نون hewbe ene domda andude hol kanko kono nafi en tan gandude El Hadj Seydou Nour ko mo wofnodo cakkal makko kono cerno mum taka Abdou Ahmed ono wofnodo nde wofmo do nde holko wadi cakkal makko o windi ko ngurnam El Hadj Seydou Nour no worno one hand ko tawa one hand ko tawak mu wadi ne ngaraminde cierno madani won defter ne cierno won taka winduno ne gasi ko en 2005 ne sata ha 2006 de satita ha 2007 2006 ne gasi satete nde biye makka ari hawre decembre o totti bindanno do ko mino makko nyultindirno o yimunda ya hajju sa arti njokkite deftere nde taw deftere nde gasi o wi tatuden kete cagal ma nde on yehi cagal mu cagal taw o windi jawahir wa durar mo ganda ko ngudam El Hadj Seydou El Hadj Omar Fouti il est 62 ha presque 95 kasani ciagadum ne windane ne abo ne moula en 2006 décembre wajo yehi min keddi de makko defter nde jokkita hade makko arde le 12 janvier won jango won ta anniversaire makko kanko ciere mo ndaga wurtiya on wadi deftere makko nde nde winde Al Hadj Saidou Nour ko hen jubbaten seeda tan e mbawa haldude fofof o wi ceerno Saidou Nour jibina ko muniya bamma ko wiyete ko Nour Cheikh Omar o jibina ko 1879 be mbi ala ko 1864 1879 sa jeti ba 1980 wotto ko 100 ans pile to yi ko 1864 yettuda wotta ko 116 ans o yaade terde makko fof hay goto meeda ƴettudemo hay goto meeɗa ɗowdemo hay kowto meeɗa walludemo ñamde nda ƴakkirniki ala yummakko noon ko ta num suñƴete keyta kamiso ko wiyete hol jibindemo jibindu ko lamɓe nigéria ɗum waɗi min jogui bandiraɓe nigéria Ahmadul Kabir ne ari ha ñoronde wopiɗon ko miñira makko tato ɗa ha to lambeydu on woni tanum ceerno Bachir muntaka to ñoro woni tanum ceerno Madani Nour Cheikh Omar to gaadu wuro ngondo fof pour non ñatti to no wotum yene wolde wadi kanko Nour bam makko taw Saidou Nour ne yare dubi tati wala nayi o fida e koygal dum nayi o mon kele kunda to ñoro
caggal ne bama kurutigi laamu fuɗɗima wahlaade holɗum arsinere naati leydi ndi seydi Oumar yaadi yetimne wonde yummum o ummi ɗon o wiya yoyaadi bammakko koli on Amadou ɓe jeehi ha nokku biyeɗeɗo Seku toon o ɗali jangde o fuɗɗi seeɗa to wuuro wiyeteɗo Gaale to wuuro yummakko ɓe tawta toon ɓe gekki holno watti o jangiri ko mangu haare ari kala ɗo tanum Cheikh Oumar wonno ne yiɗi yo mahwe woni kowiyete mahwe laamu so ari yiɗe kala ko heddino e lasli yo ittu ɗum kono kanko yummakko nde wonno ndino ko yinno ko suuddemo anda ko soomi e makko komo ono jogino e makko jikke yeehi ha ɓooyi ceerno Saydou Nour reeni qurana law woppi jangde nde woppi jangde nde omo wonde e yummakko o yeehi o wonde e waañoɓe yidde wurnude yummakko cukalel o yaha o waañoya o dañata haydara o arta gotol o waañi o ari ɓe jeeyi koɓe jeeyatno ko ari addani yumma ko kange o yimmo ɗum ɗo koye waaño ngo min dañi ɗum yummakko wiimo min wona ɗum sohli mema wona ɗum taane woppuno ɗo taane woppuno ɗo ko gandal woni ko ceernajo o wino nani hunde foof so ala gandal yahata wawata wonde ruto janggoy mi yafimama an e kangge ma ɗon noon o yurmi yummakko nde wonno ko nden ko goote yummakko omo jogui bandiraɓe debbo o feliti janggode o yeyti ceernajo mbiyeɗo ceerno Mouhamadou Olal caggal o reeni gandal qurana to o natani sharia o idi koye ceernajo on jangguinimo kuyete ilmul kimia gueɗe kewɗe ko waɗanno ko ko on jangguinimo ɗum ko ilmul min al asrar enen mbiyete kimia kono noon ala wona o jangui ɗum ala ko ceerno Allah rokkimo ɗum wiyete ko heɓata min heɓal heɓatillah Allah so rokkima sikka de ko ka bawɗo gandal ala ko dokkal o wonduno saabu sa ari lontade Cheikh Oumar ma Allah rokku jooɓani tawano amin Bassir Lamine Bassir wi min Lamine Bassir ala ko ndonkumi aduna kala ko ndiwimi Allah jaabato min nde mboɗi ari galle makko kay mbiɗe famɗi meeɗi ñalawma goto ɓe mbi train yani hakkunde bamako e kaay ɓi ko sankima o wi min gari ha damal galle makko yimɓe ne goya o wi ko woni ɓe mbimo Bassirou ma sankima keɗɗo ɗo no fewi ko kalami ko pour haasiɗagal o wima Bassirou Lamine o wima e ɓiye sankima o wi hoyo on ɓe mbimo Bassirou sankima o wi min Lamine Lamine Bassir eyyi o wi min mbimo e o wi hay goto yaltintake ɓesga mitinani o wi malakul mawte wawa ɗum min mbimo baba min mbiyanamo ko baba o wi ala ko ɗum ko Allah rokkimi ɗum o wi somi naati suuɗa mi yaltimo wawi habruno beele Bassirou mayi walla mayani o naati suudu makko o yalti o wi becce battaji gottoɗon Bassir am mayani e wona min gonɗinnomo kanko wi kam mbeɗe jooɗi mbeɗe woni cukalel
nebri yare hedde 15 13 ans o wi kam bingelam wala jolfen mi way o wi ko mi mbawi ko hay goto wawa dum kono sey duru ko Allah yidi dum min dawa min kirnde min pewa Allah Allah hucce sey duru o wi haasidagal moƴƴani somin bonina ɓerde mi haalta ɗum kono ko Allah yiɗi mum o wi kam battumi hakqille hoore ma an nde mum taɗaragal tokosel o wi min piɗa galle makko ala courant commerçant foof ari toon wima mene wonma o wi ala mi yiɗa raw hana mi yiɗa kala ko duwimi Allah jaafata kono ko Allah yiɗi ko Saydou Nourou ko Saydou Nourou wondi ko dokkal Allah ɗum waɗi nane ceernajo oɗo ceerno Amallam wi yen jokkodir endam endam noon so liwel lelima haasidagal natti naati hen natti wonde endam yal danene ɗum ɗon o dewo yeyti ceerno oolal o dañi noon kawis kawniɗo ceernajo o ko bawɗo ilmude asrar kanko ɓurɗon famdude mawɗo goto joom ganda joom jawdi ari ɗon o wimo o wi ceerno oolal min de mbiɗa jogui ɓinguel te mbiɗa huuli ko gotel te mi naywi jinnomi ko duwanɗamo beele mi tawe manggu makko ceerno oolal wimo a wurredu tan tawde kono addu jawdi ma mi waɗa ma ligguey nden Saydou Nourou ko cukalel ne naate makko o wima addo e cukalel ngel o addi cukalel ngel o namdimo jawdi kewdi en kaldiran ɗum pour wiya nden ko kawisaji ala kawiden ko dokke Allah en jaltani ha joni to diine l'islam kalden ko cikku Saydou Nourou woppi yummum saabu yamirimo ya jangoy wona ɗum tawɗa tani o yeehi o jangoyi to ceernajo ceernajo o ko bawɗo gandal teskimomo koto kobon kanko ɓuuri famdude hen neɓe gaddi joom jawdi ndi addi ɓiyiko ne woni cukalel tokosel e de 4 ans 5 ans omo huuli hoore makko ceernajo o wimo addu gawƴal ko addi gawƴal on jangguiɗo Saydou Nourou ceerno Saydou Nourou ilmude asrar o wima fonndu makko hol darde no jiɗɗa o ƴetti hawno ceernajo garowo o wi ko darde nde ɗo jiɗmi o wi mbaɗanemo ɗo suudu tiba ɓe mbaɗi suudu tiba o fecci almuɓeɓe o ƴetti hen gandal totti Saydou Nourou mo jarri kom ɓuuri hewde ko kanko ɓuuri famdude almuɓɓe wondoɓe ɗon ɓe ɓen o ɓurno andude nde o ko koɗo ceerno Saydou Nourou gasɗi gila ɓegen gasnani omo andu istidiaba koye makko woni o wima so timmi yontere garta ceerno mum taga bindu deftere wi goɗɗo haalnimo ko ceerno Saydou Nourou haalnimo ɗum windaka ha weela ala koko woodi attarih la yarham nde yontere nde yonti nde joom jawdi ndi ari yimɓe wuuro ngo gari tawede cukalel ngel yaltina o mawni o dañi 18 ans o helli faamu omo waɗi waare bammakko wi est ce que kaari won ɗo o wi namno o mbiyata o haalnimo kaaɓi holi on o wi min mbi kaari bamma o haalnimo mbaɗa gonginane Allah wiimo mbiɗa gonginane Allah o wi won wonɓe nder almuɓɓam ɓe mbeɗa andi on ko joom ko jabanteɗo duwa o jofotno ko kanko Saydou Nourou waɗi makko duuɓi jeetati gayni ilmul asrar yeeyi to Hammad Kane on jangguinimo sharia
do jangande mo sharia o won ko yemako wana jangde tan addimo don o jangini mo sharia o mo andi o do no jogori wonde o mo teski mo dal album makko o fayi mo golle musdi pour jangi jerna sey nuru ko jom sembe ma sha Allah kiki do wi subhanallah o wi mo ya tenoy mi yiɗa noon gadda kam waare famde mi yiya waare yimɓe ko lekki foɓre mawde gadda o yeehi hedde 10 heures adi o fukki oyi wona nde ɗo yaaddoye wonde o addi lekki mawki o fukki oyi wonande kiɗo lekki jiɗi hawre tisba arti o yeehi o arti caggal gueƴo fukki o wimo wona ɗum timmani o yeehi o arti hedde minuit o wi mi yiɗa ko ndeɗo waare o yerti addi 2 heures du matin o ari fukki hawre wendoga sukaɓe gummima nan jangga kanko o joɗimo jangga kono ɗo joɗiɗo tilde yiƴam nam ne simta yiƴam nam ne simta e dow tiide makko ko ɓorino kono seeki becce makko no ceeki ceernajo o yalti wimo a addi o wimin addi ɗeɗo bahi ɗum ɗe ɗeɗo ɗe pooɓe leɗɗe foof o ƴeewi o ƴeewimo o ƴeewi ƴiƴam nam no simtorto ni o yurmima o wi almuɓeɓe ay oɗo mo nulnomi yo tenoyo walla yo addoy ɗe pooɓe leɗɗe mawɗe mi nuliranimo yo yawa addanam ɗum mbiɗa sohli ɗum ala ko onon jangguiɗum e makko o won ko jogori wonide janggo e jaam batte makko hakkille wona won yiƴam ɗam bi qadril kaddi tuktisabul maali fa man talaba al ula sahira al ayali fodde tampere matata ko noon dañirta ɗum imam shafii wi bi qadril kaddi fodde tamperema tuktisabul maali faman talabal wula jiɗɗo ɗon heɓde tekko mawɗo sehrel ayali janggo makka wala ko fiɓ ɗuminde seynur tampo o wimo janggo mbeɗe woppitma janggo mum o yeehi o nayimo ha caggal wuuro o wimo ko ɗo katten min ko mayo ɓoyata mbeɗe haalnuma gueɗel gotel noon janggo sa duwima allah jabaki maen ñawdu mi wona allah mi wona nelaɗo kono mbeɗa jogui garanti mi waɗɗima garanti duwaw ma ɗon o ummi o yeehi hay nde o yeehi hay o terno tawi toon ceerno sérif abdoulkadir ceerno jaylina andim on ɗon rokkimo wirtu wona allah ji malik rokki seydi nouru wirtu woni sérif abdallahy garanɗo ɗo jippo sérji ɓen galle mabɓe ko duwi foof jaɓete ni nan toon ko ɓi abdoullahi haydara on min mi tawama hay ne waɗi gowlo mawba omo walda e gowlo ba e abri taniku ko on ɗon rokki seydi nouru wirtu taniku o wiyete ko bani hay goto susa memdemo ko on rokki seydi nouru wirtu waɗimo tagdim ko miyiko on ko joom asrar mawɗo toon ɗo hayɗo ko toon o nani ceeno ahmadou mouhtar sahu to ɓogge nde o nanimo nde ko jaam gandal
ceerno Ahmadou Mokhtar Sakho ne nanoo pama won dem ciidi di o jibi na ko ñoro mu nani français ala ko hallo al arabiya dem be sapoy ni wodi ko ñoro way non non ko wuro fer ko dem na ni keewi ton hay hassani yow mo jangina no rodum naw na jere mohtar saxo hawre mawni ko ahmad ba mum ceere mun taka nan ton ton umbi khay way hi bokki don wadi mu timmat ma mu timmat hal nam sandaji din gandi dum dubi jeetete wadi mu timmat mako kashi o hedde makka dubi sappo e go o mo ligonom en kal nan djimol shafi fodde tampere mako dum yebirta da ha waji goto mo heddi cernaajo hedde ngesa wima an ehe ma matudo cholli so mo hiwonno gesaaji gundi si gese gondo saraaji gese mo cernaajo makko fof cholli nyalata don machallah ko jom sembe kadi so luuki fof nanan ci tolli nyalla ko dogde ha hiir o rutto on wiite ko bibi are cerna ahmad mokhtar sakho wiimo ande maccudo maccudo cholli maadi ko mo minen mi natti hiwti fo dogal mi am ko maccudo cholli tan wi mo on biyata ko maccudo cholli yi on am maccudo cholli o yo ta nam cheikh man o yi ko biida ko o yi ko o ko ta nam cheikh man waari o wicci mo yo e ta nam cheikh man o jabaaki etanum cheikh omar o jabaaki etanum cheikh omar o jabaaki do wono sama arano ala njobari kanko ne wala ka tadi o addu sun o wattum jele o yima ande be yima tan to sanum cheikh omar o jabaaki mo wala nyimi go peccen ka tadi ma suba ko fof mi jaban ma ko bila ko be gonti seyla dubi sappo e go o mon liggono ahmad mokhtar sakho on ko dañe seyd nour ko wonde almudo makko alhaji malik wada andumi mo seyd nour seyd nour wurde alhaji malik dubi jeetati ahmad mokhtar sakho jeey makko dubi sappo e go dogas e go jeetati jangil gol sappo e go liggey e trapuy on ahmad mokhtar sakho kanko no qadi kanko yata handar o ñaawo arta mo nana français mo nana arabe mo nana anglais debni fof mo way hawre ñaloma goto non o dannima so dannima ko almuɓe ndomtoto wodi ñaloma goto ñaawore settone ari toon jiibinde hulɓinide kadi are dudal nga iza sakhra ilahu unasan do wonno ko be eltabe kambe fof sayid yeltana e nder mabbe ni ñaawore ndi ari won won wonnoɓe sernaɓe wonnoɓe ndar cuusa ñaawde ɗum nulta to ceerno ahmad mokhtar sakho hawre o ɗannim almuɓɓe yoɓe ñaaw ɓe ñaawi ceerno saydoun ñaawi o hetti bangue heɓɓe tokkitti bangue winda nawta to lamɗo ɓimɓe e lamɗo nden gonnoɗo représentant colonialiste nan saint louis
Eben Saint-Louis. Nyaawoji de ngari Touba ko jimi hen wi hol nyaawdo de do nyaawore tous de retu waji gotume ko waji goddi nan to almudu cer mamam afan boktar sa ko tan de nyaawi de do nyaawore won biino do lawol gotol cheikh mar wiimo min de mango am ari mede jogori ande cagalam hollom to todom baado no bari sambutan ummi wiimo cherno kala jaado fof lom tati heddo to ko geddidi ma o jaasi mata ma o burim dum bari sey nur won ko arno lom torade pour cheikh omar dum bari o woni jom gedal ne nyaawurde de Saint Louis representant colonialiste jangi nyaawoje de wiibe yo odo yo noddi nyaawde ne do nyaawar e sobo suusi yo ar hawre cen ahmad muhtar sako arti lettre ari yettim o jangi lettre o wiimo saydu wiimo e wiimo ndax ya noto e ndar a ñaano no ñaawore wi wi wat noto e ndar ko hirdi o yeyi woyti ndar subaka law woni kala makko laabu ɗiɗi o haalde ɗum tubakoɓe ittu kala ma ala mi itta kala ma o ari ɓen ɗo ko yettimo taw ɗo garde cercle won wimo ƴeewata o wi ƴewaɓe ko min mbiya yomi ar o wi ko an ceerno ahmad muhtar sa ko nulli o wimo eyyi o wi kala ma won o wi ko woni hen o wi ittu o wi ala o wi minen de ɓin gaɗo ko itte ittu haade makko arde o wi ala mi itta hedde 10h30 wajiɓe ɓi kaari nan ara ceerno seydi nur respect no loi gumude kaari nade o ummi woni ko jeernoɗa ha wiya ɗon nani sa wonele leydi janandi a yi kamɓe so feu rouge waɗi otoji ndar daro a yi so feu vert waɗi daro an neɗɗo yaha jaaro koyɗo o bonɗon respecte loi ɓe gummi o ummi Touba ko wirtimo ƴeewi o waɗi kala makko ƴeewi mo andi okkoɗo o wona koɗo suusa waɗi ni ƴeewi mo ƴeewi kala ƴeewi mo ƴeewi mo tan ko ƴeewi tan ko Touba ko ƴeewani ko ɓorɗi ko o yeehi o jooɗi o yi wawtum kala ko holi on o yi oɗo won koɗom nula ɗo oyi ko cuusdireedi koy noddem waari waari o jooɗde kala ma o wimo ko an ñaawi nde ɗo ñaawore ɓe cikkatno kay mo wimo yo itu kala makko o wimo ko min o wi tokkam dalillaji ma o rokki moon dalillaji Touba kono ƴeewmo ceeɗu seeɗa say ɗum ɗo wonde hayba sa ƴeewmo tan a soroto Ali Hammadi Ali wiya noon mo guite barodi ceeɗu ƴeewimo tan o tuyi o wima holko woni o wi ko nde ko gonga ka ñawɗa o noddi journaliste en yeɓe potmo e potimo won photo goto Seydou Nour ne yaare 50 ans ne jogui parasol ko ndar o foti en 1914 nden ceerno Mountaga jibina ndar idi civiliste e nder Sénégal tono yiɗi fotade o yalti waajo ƴeewimo ƴeewi kala o birtani salminimo juɗɗiɗi yettode butal fuɗɗi lollude nder yimɓe ɓe mbino wiyeteɓe mbindi Seydou Nour Tall hawri Elhaj Malick ne wonno ndar Bou El Mokhdad ne wonno yontaɓe fof ko ndar gonanno nden
ceerna ma ko fukk ndar ngonon no e mbindi journalo ta num cheikh marul fouti goto nyaawi nyaawarne lulli dina warne wonano fotno nyaawi de bonu yirano el hajj malik nanimo mi arde njami mo andi garbo mo nammi mo mi yidno gattana kam mi an mi yem tan cheikh omar nan do kuy mi ay kuy kanko arno hande do kanko nyaawi de do nyaawru yettana mo journal on nay wut alaj mal o yimo taw yidi goddo on yidi goddo sudfa dum wodi yede rubba sudfatin khairu min alf mi'at azar ala yero wa ko gila ala alfa mayro ne ba fa wat de wel dulo tam yo ya tawe cheikh omar fouti to hore fonde bone biyam o garo o so ari so fiwi firti o sat tariqa o kono ini sartu le lawol ngol ko alfa mayro dagan kanko idi sokede lawol tijaniye alfa mayro ne cheikh mor wet bonda funti mo funti ba wo yado ko sappo jere be gonno ko jogele bonno kanko tan den pular on nande mo hayner suude he o yumo da malikuhu malikun jeydo odo odo mo totami wirto jeydum ko malik ndo totti mo de o yumo mami halne firde didi sa seri lawol gom no soki go o yimo dimmol gol mami tawe mine cheikh tidiane pour wonni man lawol gol ko gonga mine cheikh tidiane mami tawe der kaso min galtimma umo de cheikh tidiane andak anda tigi ko almu makko wilaya ne humbini mo wadi alash malik ne ma mini so mi yehi mami art o yehi o yehi cheikh mohammed ahmed mukhtar sako o yimi di won mo yimi to mi di yidim o yimo holi on o alaj malik o yimi nan ma mi dan dim o yimi di ndo ngop jakam nde wonno sayid nur de wodi bogende kala taske ne yonti o yalti wuro ngo o arta salmu be ngati o luba be o luba be chomti den chomti re sadi o luba gorfo chomti sa wi adru chomu yo be af mam cher na jode ando siruji wind o wi mo mi fayi mo dum do mi fayi mo dum do mi fayi mo dum do mi fayi mo wande wata mi fayi mo wuli saji sap mi fayi mo kay temedere mi fayi mo dum do ka almudu ka tubaranki ka babaranki ngumbira ko mali Seyd nur yehi jondi di arti fukki ande anga gadda ko burti boy mala an fot non boy wonde sakku julu bam do non e ndondi boy mbede handar mi arti urti ngar boy ala jmali ko mi garo dum ak dum oy fadam do yah be de yah mi wendire cierna mi dart oy ma lafa do yah argay oy o ko biyam mi rokkim yetti bi ko debbo rokkim mo non khalifa bi mu xaba khalifa babakar si o be ndañ di listo mo ko cierna mo dantu segu be nañ di bingel wete ko muntaka muntaka on bay ko jitta hakkune makke madine ton u baxo baxe u ba on dañi bingel gongel di wi madani onan wuri to bangal madine o yalti président daire ñu ngi ma
kamɓe kuurdani min ñalawma o ɓe fewni ɗum haa heewi haydara mankani ɗum noon min jetti allah min jetti kadi min belti kadi min mbaɗi yeerango kadi dayira men o udditanako juulɓe fof juulɓe fof kadi kala mbiye wasani layira hamad rasulillahi min min noddi ɓe a woni pertdamana ha joni ko fedde yuru men min namdima han ko hol yiyande moon janggo e fedde ndorongal a yiyande dendagal pelle tonɗeɗo dardi e chef mara fouti won pelle adama sn pelle mana dardi chef mara fouti ndorongal a yiyande tan wonde fedde wootere won tan mo rendo chekh oumar dendagal wate lindi foof tawa won ziyaru goo chekh oumar fouti ndorongala nde yiyande onon mana hajo fedde yuru men hanndi ñaaɗe posda kam on ɓe welti hen mbeɗe welti hen par ce que question poɗa ɗumen ko yiyandamen min jogui hen yiyande mawde yiyande rentude dernagal pelle jilloje ɗe saabu sekoumar fouti yiyande wonden nde kadi min jogui yiyande wadde fedde dayira men o ha mawna hamin daña hen galle hamin mbaɗa hen stiti min mbaɗa hen cuɓa min mbaɗa hen saluji ɗo yimɓe mbaɗi ñala ɗumen ɗe min jangguini hen sukaɓe amen tiri min mbaɗa hen école alquran taw ko diine on jangge hen ɗum ko jiyanɗamen e pandaja ɗo sio ñimin kerer association emin ñaagui kadi yimɓeɓe foof yo gar min jetta e men min jokkodir min watta fayde ba ɓeɗe ɓiɓɓe fulɓe ha fularen ene jiiro hen koye men ala ko min garani sonaɓe ɗum tan won darande amen ko yimɓe ganda diine men ganda asde men ganda ɗo gummi jangguina sukaɓe min diine dewa allah jokka hen endam kadi ɓenne woda ko keɓi gelal e saaha mumen taw so yeehi ene dannaɗum sukaɓe men allah jarama on jarama yettinima on kadi no fewi allah jarama on jarama ɓooyi wadde no ɓooyi arde tawi ɗo ziyara o ha nonɗo sukaɓe men ɓe amin jarama ziyaro allah waɗi o waɗama e ñalawma o e kala saaha no wayanno eno yimɓeɓe moƴƴiranno ene gardanno pewna alhaali o foof ene gasa wayi noon fewi kadi dendagal dayire yurmen jettor mum kadi keeriɓe surtout yo ja sen tv jayel pendaw e dendagal kadi musidɓe almuɓe jaɓɓe fellidde daradaɓe mabɓe e ndeɗo moƴƴere ndeɓe goni nde tawno ko gollal ngal ganduɗa ko chef mara fouti ital no mawɓe men e muɓɓeɓe kewi wirude ni ko enen foof ndendi hen wod golle ɗe wadde almuɓɓeɓe gari hen e ballal gari hen e notiragol bandol fayida kadi ɓe koyni golle ɗe no kewno fewnirde dendagal dayireje keddiɗe ɗum noon yo allah yobti moƴƴere fof a jarama seydi kan yo a jewtu hen kadi wattudima wuuri bijasi assalamu aleykum warahmatullahi sokhna hawdam e bay namnade mo ko kanko woni président sérdi ɗo fedde sokhna adama aysa e garagal makko ɗo e mana ha joni e dayiɗo yurmede holno yiɗo jeyar o e holno jokkodira hakku mabɓe kamɓe mana ɗiɗo pelle hande darni chekh oumar allah fouti e nder leydi france merci mi ñalamoon hande to vraiment weli waɗi fayida ceerno habibu ko ɗo tawa hamo tiggani weli ceerno habibu ɓenni yo allah sematii wuurde inchallah o haala 18 sergi 5 10 so allah jaɓi ñalawma bottani ceerno habibu ko ayi yumene waɗama ko bottani le 18 samedi 18 kono foto nodɗa e kewal oɗon mbiya kadi yo gartinmo sin tivi pendawde allah jaramoon jarama yo allah yettude allah kadi juulde nelaɗo allah sallah sallah o ñagade allah subahanahu wa taala yo allah yiɗum fuɗe jeɗɗol hande ko ɗo arama e masid place o e notade dayire yurmede e noddugol juulɓe foof fuɗankoɓe foof haalayɓe foof fedde yiɗɓe ceerno maɗana foof e golle ɗe ewi ewi lawol yimɓeɓe fof noon e jetta allah ne jarno golle joɗɗe patɗe ganduɗe ɗe jaya ɓeɗa tuuri golliɗo hande golleɗi france wakkur meɗen weeteɗo masid place o ko hunde foof noon ne waɗi sababu sababu garal ɗal ɗo ko yiɗɓe ceerno maɗana foof ko dayire yurmede kono eɗen jetta sababu kadi musidɗo meɗen allah sati sillaɓ ganduɗa o neɗɗo goto e meɗen gonɗo e nder majji ñaago allah subahanahu wa taala dal hoɓɓene tu ɗon wuuri ɗan musen wattito wuuri ceerno babali musidɗo men alhaji kuuɗe kan omi calmini oɗɗimoɗo mi cabini jaydi kadan ila fayde mata inchallah jana habiba dar
Sénégal ma do e leydi France di won sa baba ko daire yurmende ci golal ma be darna de cheikh maral ko di ko dum aduna do en holli holli yanne jiida hen ganda ha jom ko bandiraabe nota nota dum mana ha joni e fedde yurmende nota la fedde yurmende ci bal darna de cheikh maral ko di holli jiida e ziyara be dar mum ya ari do rawan e hik ko be dar mum jiida chakka salbu ni bandiraabe c'est la paix fouf être en France là pour être dans une télévision dans le carbo il faut qu'il y ait un peu là il y a une mêlée peut-être un peu c'est vraiment une mêlée il y a un peu depuis notre commune montagne depuis notre il y a un peu de ce qu'on a il y a une série il y a un peu de ce qu'on a il y a un peu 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 ni fa ko ko ni ja ko Allah ko yalla e min wono ko tele mon ko ni no ko ko ta fanta han de ko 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 ya sa ko ko hadis han do ko yam ko nalaw mo yurme fiirti nalaw mo yurme han ko nalaw mo dini parce que sa nani yurme ko wallundirti yurme de yurme ni ma sa nani indene notime indi mo hande ni kewal ni gala serem dal fotti hende hajjane cheikh oumar fouti dal enen fouran ko dafa joge dem sona cheikh oumar fouti han ko parno en to dahar to kan ko parno fulen do e europe no wadde ina wode en tagundirde yurmundirde wallundirde dum ban keddo nangandi sen yurmundirde en labudiri de tam fofo arab kala ko sanno en kebat ko won tan yurmende ta koy demgal do won yurmende ta koy golle ko wonde haqiqo so woni golle yurmene mi yide ni fo mo dum non wadde ngani ko ri hebi do jam mo hebi do ko halato fo kali jida Allah ma subha do mon len wonon ne dum do mon tele mon de pini tv no non de no jayen ken daw ci jaa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jay ibrahim ma jaar len koy namna dem holno yir ziyar holno yir golle ziyar len el koy namna jay ibrahim بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم بندرات شكل الإسلام لأجل الرسول صلى الله عليه وسلم. شكل من يوم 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 mbatti no saamu len beu bu sai vraiment ziaro ko ko kural tan le wala ko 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 jakkere en dem ko gandal tan ndam fa jundi fo le kawle no ko ko yettral ni ya ko Allah subhanahu wa ta'ala yalla jundu dum ciata kadi Sengaw TV yalla naw dum yes ciama le wala ko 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 ban tare ko kural Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wajji ti Allah ibrahim en gari no gado musika ade no gado yalla o cheikh Omar Je suis un peu plus de temps. ko haali ko fone deji hakkulaaji woni fo ari ko ni belti kadi ma hoddi yalla ko ken kadi hoddi tawi ni belti mi taw mi taw ta ko ndiri mi do mamadou a non toto ni ayen pendaw to tawi toro haala to de kales e tawa ko tawa ko ambe tawa kam be tan jaalal no gatu mo hadi be arde ko non dum ci ma yimbe be mawbe ben sesi ko haali koto fummi hal tungu ari la de e wa ma cerdo en fo bi be ganda gara ni di wuro e plan to fa plan ari wadi kadi foddi mu yunu soyen ngari a mamadou kanen yo be ganda timino be golle yo no be golle be wa ngari janti
baba li miña men esa men fof ngari joni golle de heddi ko e nyago fa yam ko tawdo heddi ko so am tawni e kadi lo 18 ko nyalaw bo bi ma be dirtin be ngara be ngara be no dutti do e wuro he be ngara toto sersi sersi non so arama tan so ne do naati faani mo wuro ngo mi jor ceru mo taw ko to basay ko mar mariya buri bayram sambali sen drop dramani en dimo taal ala ko sinaji en kali do nane sed ala ko barke woti lowdi halandi dodi halaji kalaji dodi eden jettira dum Allah e nelaado mudum Muhammad sallallahu alaihi wasallam eden jettira dum Cheikhna Cheikh Omar Al-Foutim en jettibe kadi kambe serembe hohobe feccube e meden gande babbe adi bil adi non salade adi buri firtude adi dari daire yurmene de tafarende tawi do ko fedde wiyahende ahbab Cheikh Omar tawi do daire biyahedo daire sohna Adama Aisse e gardowol sohna Hawada gile e goof do de kadi ko enen e makko ha nyallagal hande to heedi ro Allah ene andi eden gandi yo Allah juutu ha juutu eden gandi kadi ha joni adi bil adi salade adi buri firtude adi innan kadi ha joni daire sohna Fatimata binta Murwa be ganduda hakkunde mabbe e men ko sohna Kumbara Mbay debbo Adi yanke mo ganduda ala ko amanta hirande fo ko kanko yahata hakkunde meden mabbe e be jetto en no fotiri di dental gongal gal ko dental Cheikh Tidiane Wiere garde gol sohna Melissa rewbe fedde mbaa fedde rewbe mbaani cerno daha be bi ko Adi hakkunde modon be garno timminde Ahmed Tidiane Diop e Ibrahima Diop e sohna Binta Mamba ɓe gari ɓe gardi no ɓe gadirno ni no ɓe podirno ni sohna Houleye Déme Allah jarama on jarama onon ɓeɗo foof en gasnata noon tawa kadi en jettani Pendaw TV saabu Pendaw TV eɓe mbawno yaade banggueji goɗɗi en kuccane mabɓe ɗaɓɓirɗen ɓe yoɓe gar ko kamɓe gari e men ɓe inniti ɓe kolli en koye mabɓe ɓe kolli en eɓe jiiɗi ƴettude feere ɗe so ɓe ƴetti kadi kala no cohlirɗen eɓe dokkiri en noon eyyi ɗum ɗon noon wona hunde wemde yo Allah mawnin Pendaw TV ha wonta télévision gaji ɗi ganduɗa wona e internet tan keɓoto ko heddi ko eɗen jogui yimɓe ɓe ganduɗa ko yimɓe fedde nde ɓe meeɗa amande fedde nde hay saaha goto en mbawa limtude kono kamɓe fo Allah yi enen kadi en ceedima yo Allah yoɓɓe moƴƴere fedde nde kadi ne jogui sehilaɓe e musid aadiyankoɓe waaɓe no ɓeeɗo mawɓe serginaɓe jooɗiɓe ɓe ganduɗa ko kañumen goni foof ɓeɗon musidɓe waɗoɓe hen warñede muɗumen musidɓe waɗoɓe hen kaake muɗumen musidɓe sakkitoɓe hen peeje ɓe Allah jarama ɓe jarama ñalawma o waɗi wune saabu kadi tawtorede bandi men mo ganduɗa en miijonokima en dendu e muɗum jonde nde woni deede Amadou Lycene Lam o ari kadi o rendi e meɗen gueɗal timmugal o waɗani en ɗum no haaniri ɗum Allah jarama on jarama ko ɗum ɗo tan jinnomi jettinde oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hoggu en kadi wattude ene yimo wuuri tawa eɗen ɓeydi e mustaki yo Allah yo moƴƴere Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Alhamdulillahi Rabbil Alameen. En gardi e ziyaro ha yetti do yen ke enen jet enen jarno wiyandangal yebom jaji Pendaw TV e kubal eden jike de man ha jo yewtere ciarmen ciana Habib Tall
yewtere wonɗo fayide wonde ma ana ko welde heɗade wadde enen jettam enen jaaram enen mbiyam yo Allah junne balɗe ɗe moƴƴin batten ɗe ya ɓooy naftor juurɗe bi jaye sigidel wujude en calni fof noon enen juurin fof enen gandi kedi fedde yurmede enen ne enen beltima mana ha joni kamɓe teddini men e garagal men toon wona tan wonde banggue almudagal eɓe teddiniri men banggue almudagal comme kedi ɓe teddiniri men kedi mana ha joni wonde jeyen Penda TV ari mana ha joni jaggande ɓe junggo e on banggue wadde vraiment kamɓe ɓe beltima ko enene en beltima no fewi inchallah rabbi so Allah haaji hitande foof ma jeyen Penda TV inchallah ɗum kadi nema darande heednaɓe oɗo banggue mana ha joni e feññinde nde peññirata Cheikh Oumar Fouti kañuma heede e banggue mum kañumen ma aduna foof yeeɓo so Allah jaaɓi inchallah nde peññirata Cheikh Oumar Fouti ni inchallah jeyen Penda TV ni ma dar e nden darde so Allah haaji kal aduna foof ma yeeɓa holno fedde yurmede darnede Cheikh Oumar Fouti inchallah rabbi en gardi eno haɗo en calni foof noon e mana ha joni gardugol mabɓe ceerno ɗa ha keeɓe en jejitam enen calnama enen juuroma e gardo Cheikh Oumar Dia e Aissa Diou e dendagal wondiɓe mabɓe e fedde yurmede e dendagal almuɓe musidɓe men jilluɓe toon darniɓe toon enen calnama enen juuro e wasa limtude mum kadi ina mum kono foof en jejjiran hay goto en calni foof en juuni foof inchallahu rabbi kala noon ko ganduɗo jiiɗon hen ko fewani ganduɗon wona ɗum wonno saga min tan yo feew yo yuɓɓo yo yooɗo kala jiiɗi welto ɗum wonno hen mana ha joni ko yidde amen kala noon jiiɗo hen ko fewani minen ñaguima yaafo ɓe jeya sidde wujude en gardi yewta men haɗɗo en calni foof en juuri foof heedno e karlo ko musidɗo men Baba Ly oɗo musidɗo on kaala Mahamadou Ibrahima Kane jeyata jeyen Pendaw haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yewtere jillu woni Mamadou Seydi Kane alhamdulillahi jom gotagu penjo migi geno bajjo jom jayiŋe ɗum darotoɓe ko bonaji yewtere ñillu fuɗɗima alhamdulillahi gotagu penjo miji geno bajjo jom jayiŋe ɗum darotoɓe